min dum tawa e nyammi ko pay ko hakun hara fi yo men tambi to yebdese mawbe ambe to laale juude makko buyno dano ka privé e kan ko jam fi don bari wayto jam foto ma terto mo bi terti Boubacar Siddi New York o to mo wadani mo ko min Congo brada dedouani mo Sénégal lo 700.000 francs CFA ko min dedouani ko bay ko darto gare do ina ando nyamanali goddo fay ko mbodi ko hebi ko e hore parti on IFDG no wodi membre be wonbe ton be bari peccum membre mbodi ko hebi ko e juude IFDG inde parti on no buri dari be yangani parti on ko hono no mi yewta on di fédération ji ka wonbe assalamu alaikum hare onani ko do yewti ko e pay ko sare o yaltuno inni wo ha hande o ko goto jonnali mo buudi goto wadanali mo goddum gila ari IFDG dum taw hollita ko go'o ko ardirno IFDG fi wallitagol fi bantoragol ko fino bantora fino hebiram buudi me tay don andi onana subvention nani grand jonno wiya wo sa ari wo aru sa nati ka IFDG awu himbe tatono nder ton aru be sikku ara tum ko kambudi dongal ya dum ko go e aru be sikki kanyum ko milliard ji tum yanda hay onno mi yirta dum ngo pla fiyon fa moya mais odo o holli en ko budi taw jokkirno IFDG dum go andi Ousmane Gawa yawno ha o famini way tay jaman fo holi kam benni mo gorko susay mais à travers ko benni mo ko gorko susay ono datum oui IFDG jonno mo kadi dumanna inni o yaw no weltani dum mais à travers no hande ko kanko ni immade do fi mo wa fala ardagol IFDG ono wawata du jamais pay ko sare onani ko di ko wi ko yo Allah yolo ya ko ndiya yo Allah lutti o fi yo ya ko ndiya du fop onani hala jiri ko yewtere olo o kanko addi message mi o wonno do manon sutende dina heccanki e hande do inu do man wado yo ma goddum kala yo wado on dido wato hawju ko wada tan ko bebina on Dakar de balle ha fiita kero wona de menenga bebina hayno es kono men jabantama hunde wotere imma go yenna ala giselu fusbe bonnama si a yaltu ya defanda Mamadi Doumbouya metta tamen meden andi hibe buyno ga ko burko woni men sonjude menen militant be IFDG be ko woni men sonjude ko parce que no wodi himbe gono ton inscrit voto be ko Mamadi Doumbouya fino hebiram budi fala be tawtode Mamadi Doumbouya ayno no hersi si wi do ya wata o hersu yehe fala do yawde kala yo ya wata hersu meta daro do ida to ida ga ko honorable Sellou Balde wi ko ngal ga koyngal ko yasi wonu ko yasi to haysa natal dum ko dum burma mo jande donc soutena ala gi Sellou soutena IFDG ha hewta do et pourtant parti on ko gonga woni jindande est ce qu'on fami parti on ko gonga woni jingande parti on haysa yi andal parce que ko won ko IFDG ko lagine won si wona do ara IFDG ko pays go wonno ara na lagine to billahi ko ben anda ino importance IFDG mais onon idon jowi tun internet idon yewta ida yewta da yenna da fala sutene Mamadi Doumbouya ida ara Maroc ida tiri do toje rewbe yimbe wala to benement a her sala o bandira ma mo jodo dinay mun don o wonno de ma yinude don accu wata hudu ida inde yo Allah yolo ya derriya o in mo inda don yo Allah yolo mo ndiya e pourtant anko avion arda do anda si tay sida ho retour ma nyande jawda yoto ma jande dum anda o tay dum wata on d'accès parce que ade de suti problème di avion ni ko fewndori do donc na juute ngo yotere watta hila modda men jabantama do sa sutena Mamadi Doumbouya mais empêchatama mais ta aru yenna men ko yiwda don ko men wadi ha sabu jalbuda ko men woni sabu ha jama'o anduma est ce que fami sida wa yewtude da wa far bayagal ya wada dum to fusmede tala mi mais binta aru wada piji goto famina wa ayigita ko yiwda don famina ko to burmini bebe jukkuda don sa hakkilale bebe sorto to be arta la vengo lutta en e ka her saka wonda mon non jama'o wiji to dum fata kala soutien doma mede ngandi kala soutien doma mais ala ko de mo valeur mais affiche ta mo do kadi mais watta hila mo non très bientôt fodi ay image